ɗum ɓama. A faami? Yaha, testa ndaara. So tawi gasi, resisi, hara an kadi a naati programme on, hara a woni bobo an on. Acci mi lanndo ma. Ano on sukkude. Mi ne'e ɗon gila won ɗon boobo. Neene men maayi, bammon maayi. Janngi on haa on mawni. Yande kono ɓiɓɓe dépense mon. Mawno ñinno ko dépense taala. On fenay. Kono so min jombaama, min golla maintenant. Mi darnana on hay. Min sonna. Ñande ñanamanti. Ñande goɗɗo wiino faalama jombo ɗo jaɓuɗa. A maaya mo. A faami? Si goɗɗo wiino faalama jombude, inna a hewtaari jombeede. Kene ya ganga jaɓ. A nani? Ko jaɓirta kala ko yar wonna, inna wala ni mi wondu. A faami? Si jemmi mi sottande baafa ngari yalta, yaha ara, adda. Fuɗɗori ko 30 000. A nani? Sa yehi hokka ma 30 000. Si gasay. Si gasi kadi gay, o jonna ma ɗon sammi watta o ɗon adda. Moodi ɗa laba. Merci. Ɗa anndi mi? Hannde gom fo. Ok, moi je suis le commandant Balde Moine à la service Molla Garaya. C'est moi qui signe qui va rentrer hiite ou bien aljanna. Ah bon? Donc, ko min ɓe addi ka hoɗo ɗo, représentant hoɗo ngo fof quoi. Ah, ok. Yeah. Donc ɗo, c'est pas un problème. Mi yiima ɗo, vraiment, tu es ravidance. Oui, tu es complaisante, tu es nappe, tu es, c'est foti. Aray, vraiment, a weli lan. Sey woni noon a jaɓi. E kadi, aray, mi faalama jombude ma dewgal sunna e farilla. Min ni ko mi won ɗo. Ay no mi ɗan. Amin na dewgal mi faala. Ha? Kon faala? Siɗa faala e wondu. Ha. Dardan haale. Sina ɗum accitami. A déjà nan hawdi. Kele yaagal. Ko ɗum min. Ma chérie, fof no ɗaɓɓude dewgal, an ko keleyagal ɓuran ma? Non, ko ɗum noon mi faala, keleyagal ni mi faala. Mais attends, ɗa selli moƴƴa ka hoore ma? Wota haalanan ɗum no, ka fiiɗa wattitini. Non, mais c'est pas ça. Je te demande si ɗa woni e jam ka hoore ma. Na woni e jam, ko mi faala kon, ko ɗum mi haala. Awa ɗum noon a itta e sadaka naɓa ka cuuɗi. Faala keleyagal na? Ko ɗum noon. Ko laawol. Ko waalta. Ah, yo Allah ɓeydo mi keleyaaji ɗen nan. Mi ñaama mi kelo mi faala. Wota haalanan ɗum no, ka faala mi créa. Tu ne peux pas, tu ne peux pas. C'est bon. Daro, sey ko ɗum ɗon faala. Écoute. Ma chérie. Iɗa anndi mi hulatama. Sey ko ɗum ɗon faala, mi ƴewnoto jooni. Je suis d'accord avec toi, pardonne-moi. Vas-y. Allah hokkore. Wattani darnugol lan hoore laawol, ɗo haalana lan fii dewgal. Mi jaɓi. Yo Allah hokkore kele nani. Amin. Ah. Goɗɗo mayɗo a Cristo e spaghetti. O faala keleyaaji hakkunde men. Maman, maman, bonsoir. Nala. Aha, merci de. E go fila, Muminatu e Malado. Monsieur. Na? On anndi, goonga ne weli ka. No wela la. On anndi o wi'i on faalaaka Malado. Ɗum ɗon. On anndi ko wi'ɗon kon on faalaaka. Donc, maman, tout ça là, c'est que ko haalaaji non ko tawata. Quand tu vois une chose en face et que tu sais que cette chose, elle n'est pas ce dont toi tu pensais être, tu es libre de donner ta version de fait sur la chose. Feela mi an. Ok. Min gila waɗɗon, on anndi tan yaltani on. On anndi gila wi'ɗon on faalaaka Malado. On anndi ko en neene gooto. Ok, alhamdulillah. On faami ɗum ka. An accu mi yewta on huunde wootere. Ok, allez-y. Malaaɗo on mo yi'uɗon. Pointure mon on e pointure Malaaɗo wonaa gootum. Talonje mon ɗum no ɓurdi. Yo watti planeur, himo watti cukkis talon towɗe ɗen. On anndi wonaa on gootum. Ka. Ka. Faami. Honno issi ka ko honno? Awa. Na on gootum ɗum ɗon kadi. Je comprends. Faami. Ok. On civilisé. Ok. Malaaɗo ni ko jiwo. Ko jiwo funɗo faami. Ko jiwo isaariijo. On faami. Ok. Rewɓe ko diiwal ɗo fof. Alaa marɗo isaariyaagal ɓuri ɓiɗɗo an on. Alaa finɗo ɓuri ɓiɗɗo an on. Ok, Nene. On annda e coiffure moƴƴo on alaa. Non, Nene. Eh, maman, moi, s'il s'agit de cela, mi wowlata piiji goo. Mais Malaaɗo, là où elle est aujourd'hui, ou sur le chemin dont elle veut emprunter, mi nata moƴƴa. Mais mi nayon, tôt ou tard, ça va se répercuter sur vous. On anndi. Et la femme doit chercher un avenir et non un souvenir. Mais si tawi vous, vous avez opté pour cela, haray, je suis sincèrement désolé, alaa ko mi wowla. Oui. Moƴƴani, alaa ko wowla. Voilà. Ka weltani ɗon. Ɗum ɗon ko wowla. Kono e Malaaɗo na o famille. Few. On jeyda. Fes. Kono mi anndaa leñol mum. Pellet. On anndaa leñol mum. Few. Ka. Goonga. Pellet. Na e ɗuuɗu. Fes. Ka. Awa sele e Malaaɗo. Awa. On anndi noon kadi. Accon hakkille. Ok. Hannde ko wowla ko goɗɗo ka. Ko huɓɓeeɓe. Min, anndi si goɗɗo arɗon ɗo sansu ɗo. Ɗum fof na problème. Si goɗɗo innima maccuɗo, innu mo a ɗaalu, innu mo bale, innu mo a gadja, ah, ok. Mais onon, ko wonɗon yewtude kon, min ko mi maccuɗo, jeyaaɗo Allah kadi. Faami? Min non, maccangaakuyagal ko mi jokki kon, miɗo weltaniima. Parce que sa yi Allah ƴetti lan, addi lan ka village ɗo mi janni. C'est vrai ko gandal annasara mi jokki. Mais to yeggutu, miɗo anndi ko woni kon toɓɓere ley laamu. En fof koye macce Allah, maccuɗo Allah. O, ye, no woodi. Macceyagal mon ngal, no seedi. Awa. On faami. Awa, sukran. Jooni, mama. Toɓe yimɓe ɓen. Minen ko mi macce. Hella ala. Mi iwroraaki on fiye mettoniri. Miɗo yaade révisingol fay koy koy. Eh, merci vraiment. Nani, mama. Merci. Bien des choses à Mominatou e Malaaɗo, hein? Eh, acce, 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 acce. Malaaɗo wonaa eglo. Kono si mi nanii o wowla fii muuɗum to ko hunnduko mo. Si mi nanii o wowla fii muuɗum to ko hunnduko mo. Wallahi ngaɗa. Mominatou le. Wallahi ga cippol. E on faa violde mo. Non. On faa violde Mominatou. Maman, c'est bon. Merci. À la prochaine, hein. Yo rende jiwɓe ko ɗum no waali talli. Hey. Eh. Futte jumɓe ko viol yumɓe ko reedini ko. On sucre mi anndaa fii ɗum ɗon. Mama. Non, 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 non. Ɗum ni, no ko banque to ko ɗo. Yo futto e ma. S'il vous plaît, c'est bon. Oui. Allez-y. A sele ne yana bobango. Sele. C'est bon, c'est bon. Y a pas de problème. Eh, viol te ko no. Ah ouais, c'est bon. Mon Dieu. Oh mon Dieu. Nene change. Change. Nene Jajan change. Nene Jajan change. Jooni Jaaja ko yongo e jemma fof mo ɗon arta subaka. Nene kon ɗum Jaajan jokki. Nene Jaajan change. Kon ɗum Jaaja kay change na oɗon na papa na Jaajan kadi. Nene Jaaja change. Jaaja change. Qu'est-ce qui ne va pas? Il y a rien. Mais on attend. Quoi, mi on yiide avec des tignards sur la tête? No là-bas. Malaaɗo, c'est ton professeur qui te parle. Je sais. Alors, ko honɗum waɗi? Qu'est-ce qui ne va pas? Ko honɗum waɗi? Fus waɗa parce que mi yii nan e jam. Non. Mais paraît-il que toi, tu as déserté. Oui, a sansanti, a murti. Non, même pas. Ko golle on jokkuɗa ɗo? Golle nde fa lannugo. Bien sûr. Na client. Client? Attends. Koye magasin yeyata ka boutique? Non, même pas. Siɗa faala anndugo ɗum a jokke lan ko saare an. Attends. Hey.